O jiwo, o Hadiyatu ɗo, fewndo wonduno ɗon, ko honno o wawno? Non, ko ɗum wiimam kan, ɗum noon kan. Parce que ɗum kan gonga ɓe, wona kanko ɗum kadi sa gonga, gonga ayi ko wiyeten ko gonga wiyeten ko fof ko Sénégal waɗen, kono rewɓe fulɓe Fuuta heewɓe kadi no bonude inde fulɓe Fuuta kadi Sénégal toon, parce que woni wadde kono tawi no kaani seeɗa quoi. Mais jooni arten ka Hadiyatu seeɗa mo annduɗaa o. Ah, eyi, kanko de, kanko kan, ɗum ɗon kan. Wona quand même won ɗon, wona hedde Gina ka, ko ɓe anndiri mo ka, ɗum woni seeɗa dal. Ko hayloto seeɗa dal. Ah, jooni si mi faami. Andi bonnugol inde. Non, jooni bonnugol inde neɗɗo kadi moƴƴa ko. Bonnugol inde neɗɗo, parce que ko debbo janano kadi bonnugol inde mum moƴƴa. Ii, mais kono ko ay sina ɗum siso min. Ii, mais affaire on tawa ɗumanni en, taw en ɗo. Jooni noon an ka wonɗa ɗo. Ɗum ɗo wona. Ii, ko ɗum ɗo wona première fois won ko waddi ɓe. Ah, na première fois. Hari kadi o waɗay, mo woowi waɗde. Ko ɗum wimam, ko ɗum wimi action o, tawa ɗum haala nane ka, ɗum nani ɗa ka live ɗa. Min ko gorko ngari haalanimi de, wona debbo, wona nani nani, ko gorko ngari haalanimi, tawi mi ka place an inni. Woni ñande rek debbo makko ukkondirɗo e goɗɗo. Jaka ɓe haaldino haa debbo on inni so waawi mo jonde 10 000 francs. Iye. O are ɓe wonda. Jooni, eyi, min ko gorko on haali, woni o nanngu ɗum e gorko.